Sa nani jamboragal ko pullo mbiɗa. Enen mbayɗen kono elle ko yimɓe ngala darde e nder Mali ni. Et puis ko woni e musde kam ni, kan, min hooram ko woni e warde kam to jooɗimi ɗo hande hande somin maayi ko ɗum wari kam. Ko fulɓe ne njawa quoi. Sa nani jamboragal ko pullo, sa ndaari, sa nani wawde e wadde ko pullo, vraiment c'est pas la peine quoi. Ayi hare wonde norde, ko ɗum ɓe ngoni e artirde ga, to men ga Nioro ga. Par ce que ñanden ɓooyi seeɗa ne, ine wona lebbi tati, lebbi nayi en, base goto arino hedde Mayel, hedde Mayel to ɗum ɗo to, ɓe mbi ɓe ngari dartude ko diine. Ɓe jaɓani base o jooɗo toon, ɓe ndiwi base o. Donc base o fati ko bangge Murtane to hedde Deba e Safalɓe to. So yiɗi ni wona base o walla wasde wonde base o. Seɓɓe ngari ɗo nden hitande. Hare fulɓe seɓɓe mbaɗi. Hono foti pullo maayɗo hen. Ɗum kan haala ka haɓɓirama noon ka joñama. Hande, hande o ko Safalɓe ngarata ina kolla ɗum ɗo mumen fulɓe, mbiya fulɓe gastata ɗo ɓulli de, gastata ga ɓulli de, iwi jeeri fati waalo. Hanki kala to ɓi capato walno, nottotoyima hare Safalɓe fulɓe nde Kuriga. Kala to ɓi capato walno, o yeehi nottitoyade. Mais holi pullo noddaɗo yeehi jaaboyi? Holi pullo noddaɗo wiya ngare Safalɓe ne tooña amin, amin gasa ɓulle amin, mbi ko min gasata ko Mali e Murtani. Fulɓe, oɗen mbawi wallude ɓe, ko ladde ɓe ngoni, mais ko enen ko koye men. Eɗen mbawi yaade mballoyen ɓe. Kala to ɓi pullo wawi wonde, ɗum ɗo, gardiɗo pulagu, yo haalne, yaha walloya yimɓe. Mais hay so noddama on nottako. Pourquoi? Wona ko fulɓe darano ɗon nder Mali he, wona ko fulɓe joɗano ɗon e nder Mali he. So probléme heeɓi fulɓe, il faut que johon, ndaron hono golle ɗe no mbayi, hono hare nde hono ardi. Mballi toon ɓe kanɗo wallude ɓe. Mais gila heccanke hanki e hande, Kuriganaɓe nana kaɓe pour ɓulli, asgol ɓulli, ina kaɓe. Hay pullo goto yahani immi Bamako ɗo walla immo nokku goɗɗo yaha notitoyo wallitoyaɓe, non jamais. Mais ala foto ɓi Murtannajo arani wallude Safalɓe ɓe, wiyade ɓulli ɗi gasitaki. Mais hol quel droit, hol droit mo Safalɓe jogui mbiya fulɓe gasata ɓulli to koɗi ɗo, par ce que ɗon koye Murtani jeeya, ɓiɓɓe fulɓe ne jooɗi ne keɗi ɗumen, ne ndaara ɗumen e nder Mali. Mbaɗa ko enen tan jeeyi Mali ya. Chaque fois ko fulɓe ngoni e tooñeede, chaque fois ko fulɓe ngoni e wareede, ko fulɓe ngoni e ñaameede, eɗen jooɗi, eɗen kucciti heen. Vraiment, min kam, so on immaaki, so on immaaki, ndari ɗon affaire kabaaru pullo o, hay goɗɗo, hay ko wonaa seɓɓe walla safalɓe walla boobooɓe tooñata fulɓe. En ƴakkito ɗo e nder Bamako e hoore mum, par ce que ngonɗen koye gasde, ngonɗen koye ñaameede, eɗen ƴakke haa laaɓɗen. Vraiment.